Maroc 2025, machallah. No lelnira ni, ma waɗ heen kam groupe aji muusɗi seeɗa walla matchuji muɗumen muusɗi seeɗa, surtout e B o, groupe B, Afrique du Sud, Égypte, ma ɗon match gulɗo seeɗa. E groupe F o, ko wayni Côte d'Ivoire, Cameroun, matchuji belɗi en ɗamina e vraiment e oɗo CAN. Donc favori kam ko min mbeɗi yakori heen chance, wayni Sénégal, Maroc, ɓeɗo kam min jogii yaakaar en waawi jaltoy. Pukko koyngel, Maroc 2025, inchallah, yo Allah tawnu en. Feccaama, équipe aji nayi fof ngondi groupe. Eɗen mbiya tan, football o jooni kam équipe to soko alaa. Équipe aji ɗi fof ko équipe aji mawɗi. Kala équipe johoowo ko yahanta ko pour gagnant, o juwirta pour yo perdu. Ɗum noon en njii hono ko Ghana en ni, haa e Gambie, e Guinée, équipe aji mawɗi ɗin ne ɗi ngaraani hikka. Eɗen cikki tan surprise ji mawɗi ma njawto heen. Ma njawto heen yimɓe ɓe haa njiya. Eyi kam, sabu min équipe Nigeria e Ghana ɗin ta ko équipe aji am. Wadde noon Ghana araani. Jooni équipe aji am wonɗi favori ko Côte d'Ivoire e Sénégal e Maroc. O laatake en yimɓe ƴeewan ko heewi hono an kay le groupe Sénégal o, groupe tiiɗɗo sanne, poule Sénégal o, sabu Bénin e Sénégal ballon maɓɓe newaaka fay seeɗa. Congo e Sénégal kañum gooto o ni. So ƴeewde naare Côte d'Ivoire o toon ɗo, groupe Côte d'Ivoire o e Cameroun o toon, on du ballon sanne sanne. Kañum gooto o le Burkina kan e Algérie. Toon ɗo, Allah yiɗi ɗum dooma on ƴeewe ndaare. Sabu ƴeewde ndaare e Burkina Algérie, ballon muɗum na keewi, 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 ko keewi. So ɓe kawri fuu, iɓe ɓooyda sanne ko njaalotooɗo keɓo. So ƴeewde ndaare en hono groupe Maroc, Maroc e groupe Maroc, sabu e anndi Maroc e les poules mum to Mali e heddiiɓe wonɓe toon ɓe. Nde ka eɗen dooma ndaara, miɗa muuyi Burkina waɗa histoire mawɗo le CAN 2025 e Maroc to. E groupe Égypte o toon, Égypte ɗum na jogii ko tiiɗi sanne, sabu Angola, Afrique Sud en toon woni. So ƴeewde ndaare en toon Égypte e Angola, hono Égypte e kan e Afrique Sud o, on du o match tiiɗɗo sanne sanne.